ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jowolare waya worgo teccana ko an waktu yoni ha to luksayba gorgola kame ɗal haya ene jeeya e gardidi kabruji men teskama accident ji ɗiɗi musɗi baɗɗi subaka talata hande nder leydi sénégal département linguére ha fayenma to kusanara ko famɗi ko kala yimɓe joya mbasi hen pittali mumena to leydi mauritanie jillu jagorɗo pétrole mo leydi algérie jillu makko to nouakchott hakkude makko e nando makko ɓe jewtiɗi toɓɓe jaƴƴi no fewi ha tenti ko fate banggue ɓamtare hakkude leyɗele ɗiɗe ɗon ɗo mauritanie yiiti gaz garɗuɗo e nder maaje muɗum to leydi mali asimi goyta colonel leydi ndi holliti duuɓi ɗiɗi ardoto leydi ndi rokkiri ɗum civil en holliri ɗum hanki e télévision leydi ndi ɗo tan hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi lewru mars ko nden o tottita laamu ngu wonande civil en to leydi guine konakry cnrd hakkude CEDEAO hande ko jamdi woni ɗon ɗum ko caggal nde gardiɗo CEDEAO hesɗitini toɗɗade Mohamed ibnu Samba yo won dogowo koyɗe jaam hakkude ɓiɓɓe leydi guine kono hande colonel Doumbouya jaɓani ɗum kabruji men manamen ha to Burkina Faso Cameroun RD Congo Tunisie Algérie kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññoɗen 00 kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagi lekki ki ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoredi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kono ne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kawisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴam ma kala sa yiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiɗi hebde tonggode jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Gaïda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Gaïda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya woto jeeboɗen gande men woto jalkiten gande men woto nuskinen gande men wi ceerno Ousmane Faye ceerno Ousmane Faye gorko mo ndulmaji dembe laaɓaɗo kele pokkite porñe kumpitiɗo keɓɗo ngal gandal e bamum ha woni gonga an kelɗo e jungo kelɗo e walabo
kelɗo e koyngal kelɗo e birɗe kelɗo e keeci pokkitiiɗo porñuɗo denkiiɗo sa jokkondiri ceerno Ousmane Faye joni joni keɓa cellal ma no hannirta ni. ceerno Ousmane Faye holliti to banggue jokkere kele kame pokkitte porñe kala omo hattani omo jogui ngal gandal so wona on mawɗo jaaɗo ha dañi duuɓi 65 eko fayi dow ɗonne ɗeɓa sattude seeɗa. ceerno Ousmane Faye ne jogui sirluji goɗɗi kewɗi ɗi yiiɗa haale so wona tan ko fate banggue kele. ceerno Ousmane Faye iwi to ndulmaji dembe ne tawi to Dakar laamorgo leydi Sénégal leegal bitegal Thiaroye sa ari ha to Tali Diallo ma taw ɗon station mawɗo sara ɗon isin ndokh sa yettima ɗon joni joni jiya ceerno Ousmane Faye. sa yiɗi jokkodirde ceerno Ousmane Faye mbatta ko 77 947 06 38 walla mbaɗa 77 454 38 61 musidɓe tedduɓe jokkere kele kaɓe pokkitte kala jokkodiren e ceerno Ousmane Faye dañen jaam joni joni. kala rafi mo Allah addi ene jogui kene safra ɗum, kala rafi peñjo ene jogui cafowo ɗum. an ganduɗo e rafi maɗa, an donkuɗo famde ɓandu maɗa, donkuɗo famde hoore maɗa, jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni yiita hoore maɗa. ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e fannuji tati. hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe fodde rafiji jeenayi ne jaltayma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde 14 rafine yaltayma ha laaɓa. omo jogui fannu goɗɗo waddete koye gawri ndemiri walla gawri samme, so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yaltayma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne safara wonduɓe kista fibrom dogan sita rewɓe ɗon koɓe sowade dartoraɓe kala omo yawrani kadi ɓen rewɓe saltoraɓe dewle. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wonduɓe caɗele goragu no rafima fotiri kala to banggue goragu. omo jogui leɗɗe so fewninima ɗum sa yari hen payande ɗiɗi walla payande tati sa ñami ɗum ma rafi o gas ha laaɓa garta ha e cagsagal maɗa. ceerno Djiby Sy ene jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi. ceerno Djiby Sy ne tawe oɗo saaha joni to Djoum, base makko tawateɗo to Djoum. numéro makko téléphone ko 78 163 24 82. so tawi ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 20 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy kadi ne andina yimɓe tawateɓe nder leydi Mauritanie. base makko tawateɗo to Nouakchott ha joni base on e golla. ene tawi ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy labdo reedu ganduɗo golle ɗe. numéro mum téléphone ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune. omo andina kala gonɗo to kilal makko woni no wayno de ledde mum hano hannirta ni. kala jiɗɗo waɗnede listikar ko inde ma inde nene maɗa. so tawi ko wonɓe Europe wonɓe Amérique ko ujunnaji ɗiɗi CFA joɓata. so tawi ko wonɓe Mali wonɓe Sénégal e wonɓe zone franc kala ɓen ko 4 mbuɗu woni 2000 francs. so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere walla carte crédit o haalma ko woni ɓernde ma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mo Allah ruɓiri gandal mbadden dandu faade makko. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawbaare jeeɗiɗi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba Diaye nde Weltare TV ene wiya tan yimɓeɓe yoɓe tinno
kala ɗo vidéo bonɗo waɗa walla audio bonɗo waɗa sa heeɗima accu ɗon woto neldu hay goto woto naw ɗum hay nokku ganda noon neɗɗo kalɗo ko boni walla baɗɗo vidéo bonɗo walla baɗɗo audio bonɗo haali gayni an ɓenninɗo onon ɗiɗo kala ndendi ñawore nde tawno kanko haali kono ko an wallimo sarde ha ɓuuri jayde ɗum noon kalɗo nanɗa ko boni jiiɗa ɗo fewani accu ɗon sa wawi heɗade ha gasa keɗoɗa sa wawa woto neldu hay goto ɓuuri bonde kala ko guitta nelda way tan kono neɗɗo coɗɗo simme bonɗo o e on kadi nawowo e on cimmotoɗo kamɓe kala soɓe naggama ñawore mabɓe kala koye nder a kaso weltare ɓiɓɓe fulɓe ne wasiyo ɗuma dendagal enen a kala gartaten koye accident ji ɗiɗi baɗɗe subaka hande o e nder leydi Sénégal to département Linguére taw kadi ganduɗa koye commune mo Sagata Jolof oto nawannoɗo élevaɓe on oto noon iwno koye wuro wiyetego Hattali kamene wonde wuro wiyetego jemmu diala ɗeɗo guure ɗiɗi ko ɓen jolno e oɗon oto gam yaade janggoyde toon to Sagata Jolof ko on oto yani e tigui élève goto biyeteɗo Adama Diop biyetenoɗo Adama Diop wasi hen fittande mum kene fota wonde élevaɓe 14 gañima hen gañande musɗe no fewi accident goɗɗo one waɗi koto Kusanar ɗum ne kadi ko oto mo hinde 4x4 goto kam doganno ha naate camion goto paando ene dare sara lawol ɗum ne kadi jeeyi sababu ha yimɓe nayo mbasi hen pittali men donoɓe tan kamɓe wasɓe pittali mabɓe nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna kamɓe gañiɓe nde jomiraɗo ɓeydanteɓe cellal haaɓe koota e galleji mabɓe ko mawɗo leydi Sénégal guila darni catal ngal wo iniri hayne dawyi woni e sukaɓe yo jaa golle mbasa joɗade jeeyi sababu kene fota wonde 64 ujunere pawɗo temedde jeeɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi suka woni ko ƴetta hebla beele ha wawa gollade iwa e jonde kene fota wonde ujunnaje nayo e 31 suka woni heblaɓe tan e nder balɗe tati toon to Kirma Sara taw koye gardugol DG biyeteɗo Pape Modou Fall holliti ɗum ɗo kala ko darde mawɗo leydi ndi ha ɓiɓɓe leydi ndi mbawa gollade gam haɓade jonde wasam gollago wona hunde wemde yiide no fewi mawɗo leydi Sénégal caggal ɓeydugol jebdi ɓen janguinoɓe kamɓe ɓen safroɓe oɗo saaha mo gonɗen teskama ɓeydugol jebdi wonande ɓen wiyeteɓe gouverneur uji kamɓe perfeji e perfeji kala ha joni koto Sénégal keddorɗen gartaten ko fate banggue duɗal taw ganduɗa ko duɗal jaaɓi hattede ngal gasto berger to Saint-Louis wonande sanɗaji janggoɓe toon ceerani e wullitade kala saaha koɗɗom ka tampiniɓe toon gam ngakkugol ndiyam wonande ngal ɗon duɗal kala suka debbo nottotoɗo Dieynaba mbiyen Zeynabou Sane binoɗo majji guila tan subaka ale ɗo yano ko haaju mum artiri hoore mum ɗum ko caggal nder réseaux sociaux yo gay médiaji en ligne kala kolliti wonande majjugol gam hulede caggal kene fota wonde lebbi seeɗa tan suka debbo nottotoɗo Dieynaba kañumne majjino toon ha ɓandu mum yitataka e wonki muɗɗoma moɓodiral seppoji ɗum woni ko nodda ñalawma janggo alarba koko jogori ɓittinde boli Dakar koko jogori kadi wulde jaw ɗum noon ko yeewi askan wi batu mabɓe hande ɗaɓe mbaɗi toon to VDN ɓe kolliti aɓe eri moɓodiral manggal no fewi gam seppudeɓe hollirde ɓe mette mabɓe ko fate banggue conseil constitutionnel ha leydi Sénégal ɗon ɗo rewti wonande listu yeewi askan wi kamɓene maɓe kollir hen mette mabɓe janggo e boli ko wona ɗum konon gardiɗo Benno Bokk Yakar heedani ko Macky Sall kamɓene ɓe erima ñalawma janggo nde yimɓe mabɓe kala jippoto e boli gam huccodirde e yeewi e hoore mum so tawi noon kamɓe kala ɓe jippima e boli koko jogori wonde inco mawɗo no fewi kam ene wondi e ɓitto ndiral suka Sénégal najo taw ganduɗa ko Croix Rouge woni baranoɗo yontere yawtunde toon to leydi Mali hakkunde Bamako kame Sego ɗum noon on nottotono koma boori Diouf jeeya koto Bambeya honno ko toon to Kerma Sara ko Croix Rouge nelanoɗo e Croix Rouge windere nelanoɗo toon to leydi Mali ha jangu waɗi e oto makko kanko e chauffeur makko no wonde Irlande najo goto wasi hen fittande mum ñalawma hande o goski makko ittama toon to Bamako
artirama toon to bawal laɗi diwoje ngal Blaise Diagne ñalawma janggo alarba ɓandu makko suutete to hôpital militaire mo Ouakam o wiroye a toon to Touba kanko noon o wonani desɗo ni joguiɗo a ɓiɗɗo kabruji men ɗemngal pulaar ma en jaaha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kebe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar kabruji gaɗanɗe en ɗo e nder Ziguinchor e département Ziguinchor wuuro wiyetengo Jennir woni koye département Oussouye. ene feeñi toon guyka sukaɓe ɗiɗo debbo e gorko eɓe gujja noon waktu 11h jamma yumma one ɗaani baaba o ina yalti ina wonde dawaɗi mum ɗiɗi o arti o hawre mabɓe e damal galle ngal ɓinguel gorel ngel wi baaba ko ɗo baaba o andi ɓe mbi eɓe doga koɓe dental noon ko worɓe ɗiɗo e rewɓe nayo nden ɓe mbi eɓe doga rawandu huccine mabɓe rawandu ngati ɗiɗoɓe de rewɓe ɗiɗoɓe e gorko o rewɓe ɗiɗoɓe ngata gorko goɗɗo o kañum yani heddiɓe dogi sukaɓe hay hunde memani ɗumen ɓe jaggama eɓene juuɗe gendarmerie Oussouye hande nde ɓe namda hol mana mabɓe koɓe mbaɗata e ɓeɗo sukaɓe ɓe mbi kamɓe de ina wayno koɓe hokkaɓe kaalisaji yoɓe gaddo sukaɓe ɓe ina nawi to e leyɗele goɗɗe ɓe namda hol nde ɓe naati ɗo yen hol sukaɓe puɗɗi dañde ɓe mbi ɓe dañi 15 suka ina wayno ɓiɗɗo fof so tawi addi ɗum aɗa hokki million ɗum wurtiɓe ɗeɗo gueɗe ɗum woni ko feeñi hanki to weeru wiyetego Jenner. en ummima ɗon garten ɗo e nder Ziguinchor leegal meɗen biyetengal holingal ɗo leegal tillen ina wayno ñande feeto mabɓe nde jaggama toon gorko ina jogui bamɗe ɗiɗi mbabba meɗen wuuro ba e mbabba tugal ndeno jaggama omo wujji ɗeɗo ɗum ne kadi ɓe jagguimo nangue hoore kellowo ɓe tottimo juuɗe gendarmerie en ɗum ko hanki feeñi ɗo e nder Ziguinchor ɗum noon nde wonno eɗen gandi guykaji ɗi ne keewi ɗo no feewi e nder hen wuuro woto ina woni frontiére hakkude Guinée Bissau e nder Ziguinchor wuuro ngo ne wiye Sibir jaggama toon 15 gorko kamɓe 15 wiɓe janomi wiide eɓe gonde rewɓe joyo ko heddi ko worɓe 10 kamɓene ala koɓe goppi wona Jakarta wona welo wona sukaɓe wona hay goto ko ɗum tan ɓe jogiti e ɗeɗo gueɗe ɗum woni ɓe jaggama kamɓene hecci hanki ɓe tottama gendarmerie guykaji ɗi keewi ga henna no feewi oga région ɗum noon ina wayno eɓe mbiya tan yo yimɓe ɓe goto fof yo rento yo ayno ɓesgu mum ayna jawdi muɗum wonko laamu wawa nde wonno wona ɗo neɗɗo dari fof laamu daro ɗon walla sandarma daro ɗon walla police daro ɗon ɗum noon yo yimɓe ɓe mballitoro e ƴewde e ɗeɗo gueɗe rende gueɗe mumen kala hen moɓe jii moɓe paamani ɓe dokki numéro mabɓe o yo mbaw telfinde jokkodira e gendarmerie walla jokkodira e police ko ɓuuri yawde yaccade mabɓe ngar ɓe tawa ɗon jomum ɗum noon woni ko laamu ngu ko haali ɗum ɗon hanki e ballal wuuro ngo e ballal préfet wuuro ngo eɗen gandi nde wonno hande gaabi ɗine kadi ene nder kondiraji ɗi kanji fof eɗi gondi e mbaliti eɗi cukki nde wonno maire wuuro ngo haalino koni fof yo waw darade gartono koye mumen ina wayno ɓe ngala kalis gara Dakar noon e to wiyete ñeflen ɓe nuutima hen ɓen kam puɗɗima asnade koye mumen heddima worɓe ɓe noon en weltare TV musidɗo mon Ahmadou Ishaqa Kebe gorko mo mboto jokkodirde radio Zig FM kabaruji ɗo fo ɗo henna
e weltare TV Saar Abdullaahi Saar yalno fe walde jam. allahumma amina ya rabbi bawɗo fof tan a rena galle mum rena ɓiyum tene kadi neha dewaɗi ñaɗɗi no fewi so tawi sosoɓe gari tan ɗi didda ɗumena Amadou Ishaqa Kebe sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jillu jagorɗo pétrole mo leydi Algérie jillu balɗe ɗiɗi hanki e hande jaɓɓimama toon nando makko jagorɗo pétrole mo leydi Mauritanie ɗum ko jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko fate banggue ɓeto golle kam e jokkodiral ha tenti ɗon ɗo Mauritanie woni e yaltinde ngaalu ko hinde pétrole walla mbiyen gaz ngarɗuɗo e nder maaje muɗum Algérie holliti ma ɗoftodir e leydi Mauritanie tene kadi ɓe ciifodiri nandiral hakkude leyɗe ɗiɗe ko fate banggue faggudu to banggue gaz kame pétrole kala kanko jagoɗo leydi Mauritanie wo arti e limtude ngaaluji cuuɗiɗi e nder leyɗele leydi Mauritanie ɗi Mauritanie hatojine yaltinde ha tenti ko fate banggue kañeji teskaɗi e nder leydi Mauritanie kono ne kadi hande o e boyli e kala saaha jiiteteɗi e maaje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie ngal nandiral ɓe kaldi hakkude leyɗele ɗiɗe Algérie holliti ene fiiɓi ɗoftodirde leydi Mauritanie ko fate banggue ndenka kame faggudu kala ha wawa tigui rende kisal ngaalu muɗum kala sete timmuɗo taw kadi iwi koto leydi France ko fate banggue agence France de développement ko fate banggue ndema jillima e nder leydi Mauritanie hakkude mabɓe jagorɗo ndema mo leydi Mauritanie ɓe kaldi ko fate banggue nafodiral kame nafkodiral nafɓude on agent faade laamu leydi Mauritanie ha tenti noon e jagorɗo kalfinaɗo ko fate ndema taw ko ummitinde ndema yoga e nokkuji Mauritanie ko wayno gorgol ha faynma toon to Asaba ha faynma to Barakna kala ha leydi ndi wawa tinde hoore mum to banggue ndema hanki seppoji mawɗi woni ko mbaɗa to wuro Nouadhibou waɗi ɗin seppoji noon ko ɓen awoɓe liɗɗi awoɓe awo fina tawa ɗum ko caggal nde laaɗe mabɓe pewnita to banggue laaɗe fina tawa taw fewni ɗum ko gollorgal biyetengal sinima kono kadi ene waɗa hen boîte goto nottottoɗo balin boîte balin noon ɓe koliti ɓe jiiɗa on boîte waɗe e nder laaɗe mabɓe ɗum ko on boîte so tawi waɗama hen ene andina kalɗo ɓe keedi laamu ngu ene renaɓe guilay awo ngo ɓe gawata ene ɓe gawirta kala ha tenti noon ɗin liɗɗi biyeteɗi pulpo koɓe kaɗa awde ko kala ɓe kolliti ɓe jaadani e jagorɗo mabɓe kesso awo toɗɗaɗo gadduɗo ɗeɗo hen kuule tene kadi ɓe kolliti produit ji ɗiɓe codata beele ɓe gawira ɗi kala ko produit ji ceerɗi no fewi ko wayno gasoil hay ko wayno gueɗe goɗɗe kala police Mauritanie Nouakchott taƴanoɓe yo losku ko fate banggue suka debbo biyanoɗo majji guila tan daroɗe nduɗo hen lewru on police noon rewidima peele oɗon suka debbo ha yiita suka debbo yiita hanki koto nokku biyeɗo Fédéric ne tawi e nder leydi Mauritanie ɓe gartirimo ha to Nouakchott oɗo sana loskoji ne mbaɗe hen hollitama majjugol makko ko majjugol wellitare kanko nawi hoore makko on mo yaadi ko noon ɓe kalani mo yaadi o ko holi on e hokkol ɗum ko waɗa hen rewɓe hewɓe kame citoyen Mauritanie hanki moɓodiri yeeso galle hoorejo leydi ndi ngal moɓodiral noon ko wullitade leyɗele mabɓe tettade taw teeti ɗum ko état o taw teeti ɗum ko jagorɗo kotki ɗum noon ɓe eurima laamu ngu nde wawata tottideɓe koɗale mabɓe walla leyɗele mabɓe ha tenti noon mawɗo leydi Mauritanie on woni moɓe joofi peɗel nde wawata wawde darade hen haɓe mbawa tettude leyɗele mabɓe gollottoɓe to mouvement Mauritela natani hofgo juuɗe yontere ɗum ko caggal hakkude mabɓe DG mabɓe nde ɓe gulliti caɗele gurdam mabɓe ha hande ala hen gala ko gasi ɗum noon ɓe kolliti yiddeɓe ko nden gueɗe kala nde ɓurata wawde rewnede lawola kamɓene ha gurdam mabɓe ɓuura moƴƴitede dossier gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed woldu Abdullaahi Saar ko fate banggue loskoji taw ko pôle économique pôle enquête enquêtoɓe ko fate banggue haalisaji gujjaɗi dirtinaɗi ko fate banggue laamu makko kala worɓe joomen ngaaluji hewɓe hen noon puɗɗima haalde no keɓiri ko haalisaji kewɗi no fewi ko fate banggue laamu makko kanko Mohamed wol Abdullaahi ma en gartoy hen hoorejo jagoɗo leydi Mauritanie Mohamed wolde Bilal Mashoud subaka hande o waɗi batu mum taw ko batu jagorɗe mum keñoraɗe taw wona batu jagorɗe mawɗo no fewi ɗum noon ko
ko yidde wadde kuccam caɗele teskade oɗo saha ko fate banggue ɗom ka diñiga ndiyam joni joni nguura joni joni e transport o kadi gueɗe ɗe kala no mbayƴa ɓamtade ɗum noon ko sakkande ɗum peeje ko ɓuuri hen yawde accident on oto noon waɗi accident ko toyta goto sara wuro al safa wuro wiyetego al safa ne tawe e nder état mo hawdira sharqi neɗɗo goto wasi hen fittande mum tato gañimen hen goto ne tampi no fewi ɗum noon oto o ko dogannoɗo ɗon ɗo virage ɗo société pewnitannoɗo booli wonno ko ɗon oto sokki e poto on oto sokki koye poto o iwi ko noksoɗo o fano ko heddete ka mbera neɗɗo goto wasi hen fittande mum jeeyeten ko ha toon to jowol ko suka gorko élève jaranoɗo e duuɓi nogas nottotoɗo inde Salifa Samba Ka kan woni jooliɗo hanki altino ɗum ko caggal nde wallanno musidɓe makko wona nde taccinde jawdi daridi ko wayno baali en taccinde ɗum e ngoɗo hen maayo ko hen woni ɗo yooli gendarmeɓe ko noonne kadi ne wondi kadi e ɓen hettuɓe to banggue wawde yiilade e nder maaje kala jiili ñalawma hanki o kala donkino yiitude ɓandu makko ko noonne kadi tawtorede maire commune mo Jowola caggal ɗum eɗen gandi caggal ɗum nogas e ɗiɗi lewru mai laana yuwino toon to Jowol ha ganduɗa yimɓe tato mbasi hen pittali men on noon suka basɗo hen fittano ɗe donoma jomiraɗo yurmomo yafomo nannamo aljanna jayde weltare tv nelde duwaw dendagal teccannaɓe kala eko taari ɗum o nokko toon jayde nde holliri o jeeya to leydi mali hanki wonande colonel Assimi Goïta siifi tappi waɗi hen tampo muɗum ɗum holli ɗum ko jayde leydi Mali woni télévision mo leydi Mali holliti gorɗo joguiɗo konngol laamu ngu wonande colonel Assimi Goïta ƴetti pellital tottirde laamu leydi ndi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi wonata koye lewru mars hitande ujunnaje e nogas e nayyi woni 2024 ko nden wo holliti wonande transition makko gasata ha laaɓa ɗum noon koɗo tan e duuɓi ɗiɗi paaɗi so jomiraɗo haaji siftinde on batu sedi yawo jewtuɗo hen noon nandiral waɗani batu goɗɗo tijjaɗo ko tati lewru fandu kono noon kanko fadani haw anda ko ɓe jogori haalde kankan wo andini windere nde kala wo jotto e gardidi laamu ngu caggal lewru mars ɓennuɗo hen ndu caggal lewru mars e nder ɗeɗo hittande ko ɗon ha mars hittande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi woni duuɓi ɗiɗi ɗi o ardoto e gardindi to leydi Mali wonande jagorɗo mina oɗo saha Saydou Tarwore holliti wonande gollorgal sunwa tawetegal to nokku biyeteɗo gulamina ne tawe nde région mo Bogoni caggal nde yiita toon lithium taw ganduɗa waɗi men lithium ɗum noon eɗen gandi ko produit gonowo e leydi taw ganduɗa ko kewɗo ngaalu no fewi kene fota wonde 150 million koppareje dollar woni ko waɗa hen taw ko gollorgal chinois ɗo tan e duuɓi ɗiɗi ngam wawde yaltinde nguɗon ngaalu ma naftu ko heewi laamu leydi Mali ha joni koto Mali keddoɗen Mali arti e windande mum ngam yaññade wonande ɓiɓɓe malinaɓe hewɓe taweteɓe nder leydi ndi ha tente Bamako kolliti mette mumen mawɗe no fewi ko fate banggue jonde CEDEAO yewtunɗo hen nde hewɓe mabɓe ene ɗaminino ko wiyete embargo ma itte ha laaɓa kono noon ɓe kolliti wonande ɗo en embargo fawi hen fiɗendu muɗum ko Mouhamed Buhari hoorejo leydi Nigéria nana Akufo Addo hoorejo leydi Ghana ko noonne kadi Mohamed Bazoum hoorejo leydi Niger ɓe kolliti wonande Macky Sall hoorejo leydi Sénégal darinoɓe hen gam yidde iwa kono noon oɗo saaha aɓe tijji mataw tati lewru faandu kono ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi ma hinna oɗo saaha finoɓe toon puɗɗima hollirde weltare mumen mawde no fewi ɗum noon ko caggal nde maire commune mo ma hinna holliti wonande pont mo gungot taweteɗo e nokku ɓiyeɗo Makadougou on pont so tawi ndungu ari guure ɗe kala taƴodirata mbawata yaade guilay banggue faggudu jokkere en ɗame goɗɗum kala ɗum noon wasde yewitade e laamu o waɗino erago ko fate banggue balle nde oɗon pont wawata mahede darne kene tolno e million ngaji 6 woni ko rendinono kono ande aɓe eri kono noon hollitama pont
woɗɗo yi no feewi bankas toon kadi kene wona joni hittande bankas e diwan mum kala ala préfet ñande tati ndu lewru wonande colonel Assimi Goïta toɗɗima wonande préfet colonel Ali Sidibé yettima toon joɗima kono kadi erima finoɓe nder bankas kala nde ɓe gollodirta kamɓe kala ɓe guittodira kompa gam haɓade niɓɓere addude yimɓeɓe kala jaam e kisala ha fitinaji kala doga diwano André Boucan toni kadi ko fitinaji mawɗi mbanno toon ɗum noon ko caggal nde gacciya kame MAS wondude fama ɗum noon ko auto défense mo Touareg caggal nde ɓe mbaddi kamɓe kala tato jungo e fandu ɓe mbawi lebtude toon lebte muste no fewi taw ko groupe LGS woni tan groupe l'organisation état islamique ɓe mbawi tampinde ɓen no fewi e nder diwana mene kahma en garto e oɗon kabaru to leydi Guinée Conakry CNRD gardugol colonel Mamadi Doumbouya ɗum ko caggal wonande de CEDEAO toɗɗino Mouhammad Ibnu Samba wonande yo won dogowo koyɗe jaam to leydi Guinée ɗum noon laamu leydi Guinée hollitino Guinée ala caɗele to banggue dawrugol ni e nder leydi mum ɓe cohlani ɗum jonde CEDEAO yawtunɗo hen nde Nana Akufo-Addo hoorejo wonande CEDEAO holliti oɗo saaha lawɗi ni toɗɗogol Mohamed Ibnu Samba nde wawata wonde dogowo koyɗe jaam toon to leydi colonel Doumbouya ɗum noon caggal teskede G58 kolandaji lundo dendinde sembeji mum oɗo saaha gam hollide jaadani e CNRD ko wi en ardo lebbi 36 laamu leydi ndi ɓe ngala nande ɓe ngala hen janggo kono ha hande noon joguiɗo konngol CNRD laamu leydi ndi holliti ɓe jaadani ha hande e toɗɗogol Mohamed Ibnu Samba yo won dogowo koyɗe jaam e nder leydi Guinée kala Guinée Conakry toɓo mango jippingo toon jeeyi sababu ha boli kewɗi mbaari galleji kewɗi nanni ndiyam heeɓi to mabɓe adingo hewgo dole no fewi legal bitegal sokoya oɗo saaha koko wi ndiyam dakka sengi wi to leydi Guinée koto Burkina Faso paadena brigade mo mobile taweteɗo to Bobo Dioulasso ɓe kolliti ɓe pawi juuɗe mabɓe camion taw ganduɗa on camion ne tawi nder muɗum kene foto wonde nogas e 7 tonnes taw ko liɗɗi kecci ɗi leɗɗi noon kadi kodi puɗɗiɗi ñolde caggal nde ɓe gaddi ɓen hettuɓe on fannu service d'hygiène daari tawi liɗɗi ɗi gona moƴƴi kono kadi on chauffeur to nawanno liɗɗi ɗi o haalani ɗo ittiɗi kono kadi o haalani jeyɗo kanko noon wonnaggama ko wona ɗum ko noon hollitama liɗɗi ɗi gona liɗɗi kono kadi o hollino liɗɗi paano ko toon to Wagadugu gam watto yeede liɗɗi duppaɗi koɓe mbiyata liɗɗi jorɗi kono kadi ɓe erima ɓiɓɓe leydi ndi kalde ɓurata wawde rentade ha tenti noon wone ñaɓɓele gadduteɗe nder leydi ndi taw rewani lawola to Cameroun Yaoundé jamma beɗɗoɗo henno ko nden policier ji ɗiɗi rewɓe policier uji ɗiɗi rewɓe wonnoɓe poste pont mo gare poste pont de la gare mo Yaoundé wonnoɓe nden ko ɗon worɓe joguitiɓe laaɓe tawiɓe ɗon kamɓe ɗiɗo policier ji ɗi aɓe armi kono kadi ɓe bettuɓe piiɓe ɗon gañiɓe ala kala ko mbaɗani e mabɓe lebtiɓe ɗon lebte muste no fewi ko wona ɗum ko noon police mo Yaoundé udditi hen losko hol fotɓe wadde ɗeɗo henna gueɗe RD Congo hakkude Congo kame Belgique roi Philippe mo Belgique jillu mum toon to Kinshasa jaɓɓama toon jaɓɓogal payidingal no fewi jaɓɓamamo toon wonande Félix Sekedi hoorejo leydi ndi kame yaade mum kala siftinɗon kanko roi Philippe mo watton balɗe 6 ko wona ɗum ko jillu makko fuɗɗi ko hande o fimno wadde jillu mo guila hitande ujunere ɗiɗi e nogas hawre oɗo henna boros ñaw coronavirus jeeyi sababu diftindemo kono kadi ma contrat ji kewɗi ciife toon hakkude leydi Congo kame Belgique ma gueɗe kewɗe mbaw haalede hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala Tunisie hofgo juuɗe wonande magistrat ji ñawoɓe leydi ndi tribunal ji leydi ndi kala ɓe koleti ɓe guddi ɗum noon ko gila hanki ɗum ko caggal nde Kayit Saïd hoorejo leydi ndi uddi walla riwi kene foto wonde 50 e jeeɗiɗo juge ñawowo leydi ndi caggal ɓen tumede ko fate banggue mbuñaari tene kadi ñawirte haalis ñawirani laaɓala ko wona ɗum ko magistrat en kolliti hen mette mumen no fewi ten kolliti ma jokku
wonande hofgo mumen ha ɓen mbawa artirede e golle mumen caggal nden ka wodani e ñawoje mumen caggal no ɓe ndiwirani to Tunisie keddoren ha joni kene wona 40 taw ko kala ndeste wonnoɓe laaɗe en jiiɗi yaade Europe woni nangaɓe kamɓe kalno ɓe giwi koye leyɗele Afrique aɓe celli noon ɓe kiisi aɓe tawe e juuɗe ɓen henoɓe ɗeɗon maaje ɗe leydi Tunisie Algérie Sayed Bouteflika ko miñum gonnoɗo hoorejo leydi Algérie woni Abdullaahi Saar Bouteflika hanki darima e yeeso tribunal mo Alger duuɓi 7 kaso ferme woni ko tajana omo yoɓa 3 million ngaji 3 koppareje dinar ko million ngaji 3 koppareje dinar ɗum noon ko caggal sungoji bannoɗi hitande ujunaji ɗiɗi e 19 tumede momo dirtini hen ngaluji jonɗi no feewi Algérie Air Algérie ndiwowa ka leydi Algérie sanga 5 heures subaka ko nden yiita ɓalli sukaɓe ɗiɗo ene maayi less oɗon avion sara ponoje ɗo jeeyi sababu noon ko teskede ɓen sukaɓe hen goto ko duuɓi nogas goɗɗo ko duuɓi nogas e tati ɓe jinno ko ngoltade mataw e ponoje kaɗon laana ngam yaade toon to Europe kono kadi leskoji ene jokka hen ko tumede tan oɗon fannu ko ha ɗo andaka taw ko jeeyi sababu mayde mabɓe ɗon ɗo bowal laaɗi diwoje ngal Alger Ukraine holliti yoɓima fittandu général mawɗo mo martaba towɗo mo leydi Russie ɗo wannoɗo kombaji mawɗi no feewi e nder leydi Ukraine keddoɗen ha joni koto joolam jaɓeri république dominique jagorɗo mabɓe taaridi ɗo wonno hanke batu mum koɗon sokka kural wasi fittandu mum kono kadi leskoji ene jokki ko jeeyi sababu felle demo wi jayde AFP musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena